gorko sosai ari Usman Nyamanari TV. Jagoro Jakaria. Hello. Okay. Yang
Vale, camino. Ori. Gambar.
Amin. Ok, ko noon tigi hande eɗen tawe ɗo e balɗe capanɗe tati lewru octobre hitande ujunaje nogas e nogas e tati e ɗo e galle jinnaɗo meɗen ba Amadou Julde. Ɗum noon eɗen gari ɗo Dennabo, eɗen gari ɗo femtodir ɗo e neniraɓe walla ko mamirawo. Ɗum noon kala weltare ma e ko jiiɗa e Dennabo o. En weltike inde nde mi arno tawtorede hen inde Dura Sisoko min du'ike inde bobo o yo Allah wurnu bobo o waɗa hen barke e balɗe juɗɗe e moƴƴere battane ya horma Allah e nelaɗo muɗum to lando mbade yumma e baba ya barke Allah min du'ike min weltike e ko min woni debbo mawɗo o minen fof noon komin ɓeyde minne bobam o noon ko fembeteɗo kanko Dura yo aro femba bobam o eyyi min du'ike min noon ko Mama Duwara ko Mama Dura min jeena musundi mi du'ike inde nde mi weltike eyyi wassalam. Noon tigi ya Jenabou a jarama nani ko haali ko o wi o du'ima e Dennabo o kadi weeli yimɓe gari notima e ɗum noon eɗen mbiya yo Allah wurnu bobo o barkina inde makko o wiyete ko Jenabou Moussondin Sissoko Damba ɗo e Ñamanar o arino tawtorede e Dennabo Dura Sissoko e ɗum noon on calminama yeɓuɓe Ñamanar TV. Ɗum tigi ha garta bonani ha han eɗen gari ɗo e neniraɓe Dura ɗum noon kanko ne wawa haalde yaye Dura o haala kadi kanko ne ko o weltare makko e Dennabo o. Mi salmina mayra amen weltike fe kadi ba Dura salmina mo feewi mi weltike Dennabo weeli noon ko ɗo min ari Dennabo ɗo min ari wiyam salminima o jarama albarka inde ɗe foti weeli baba no salminama no feewi ɗe Dura albarka makko kadi wonɓe toɓɓe fof ɓe salminaɓe musidɗaga fof ɓe yettiɓe no feewi jarama o salam o hawri. ɗum noon on nani ko yayirawo Dura mawɗo o ko haali ko o ari ɓe garino tawtode oɗo Dennabo mo ganduɗa Dennabo o weeli kadi yimɓeɓe foof kolliri kadi e weltare mabɓe e oɗo Dennabo Dura wondude e Duwara. Ɗum noon yo Allah wurnu bobo o barkina yo Allah wat jaam yo Allah wat sutura ayni yayirawo o weltike ha o wi Ñamanar TV sode ɗo menti ɗum noon kettuki malaki jaam yoɓe Ñamanar TV on calminama on jettama. Ko noon tigi ha hande eɗen ɗo e Dennabo o yiriyara yimɓe o nene min gari e sarama lamdade ma ɓay ko onon woni neniraɓe walla ko mamiraɓe Neniraɓe ko onon woni neniraɓe joni mbawa haalde kadi weltare maɗa e oɗo Dennabo beele yeɓoɓe ɓe kadi ɓe mbawa famde kadi oɗo Dennabo de o weeli ñalade kaari. Sono miɗe salmini dental fol arɗo ɗo mi salmini ɓe ñaagiɓe duwama ruttiɓe duwawo e Dura Dennabo makko o weeli o innirawo kadi Allah wonnu barkina nene baba new yallah hokku makko o ne'ira yarama nelaɗo muɗum yallah waɗanɓe cellaɗe balɗe kala ko heewi fande ko ɓe heeɓi yallah waɗanɓe hen tono muɗum yarama nelaɗo muɗum sona miɗen welti Dennabo o weeli eyyi. Ok nene a jarama kono kadi a wawat kadi haalde inde ma e yettode ma kala kadi inniraɗo cukalel o beele yeɓoɓe Ñamanar TV ɓe mbawa andude de ko oɗo okka inde bobo o Dennabo Dura Sadio wondude e debbo makko Duwara Ñamanar TV yejitta Mariama Sira Damba. Ko innira ko Fuseni Hawa Ñalel eyyi ɗum woni joom galle am min demmo ko gorko am eyyi komin jibini Duwara kadi Duwara demmo Fuseni Hawa Ñalel kon o innira eyyi sona meɗen weltani meɗen du'ani o yo Allah junno on jarama on nene yallah ɓoyno e o kafo yarama Seko Tijjani jarama. Ok a jarama nene min beltima ɗum noon yo Allah wurnu bobo o barkina yo yeeɗe hakkille yo nene baba ne ya barke Allah on ji nenira o wi Ñamanar TV coode ɗum ɗo menti eyyi ɗum noon yeɓiyankoɓe Ñamanar TV mbawon ɓoƴƴude tan binno Ñamanar TV ma programme ɗi jaltu jiya on kadi ko paɗa ɗon yiide ko ɗum calminama on yettama minen calmini Mariama Sira e joom galle makko ha toon e leydi Espagne. Kono noon tigui ha hande jaaha garta bonani ene tawe ɗo e balɗe 30
lewru octobre hitande ujunnaje nogas e nogas e tati e galle jinnaɗo men gorko ene wiye ba Amadou Julde ɗo e nder Ñamanar galle teskaɗo kadi e nder Ñamanar teskaɗo kadi e suudu mawdu eɗen gari ɗo denna bo ɗum woni Dura Sadio eɗen ɗo noon e kotirawo meɗen o wawa en haalande kadi jiiɗe makko e weltare makko kadi e oɗo denna bo o salmina yimɓeɓe o hollira kadi inde makko o hollira kadi weltare makko e denna bo nde tawno ñamama yarama weltama. ɗo kay alhamdulillahi rabbil alamina ɗo kay no wiɗa ni miñirawo amen Hammady Diallo a haali gonga ko min wiyete Wuro Sidibé Ñamanari e maccuɓe metayanaɓe ko minen woni cosaan maccuɓe metayanaɓe sa nani cosaan maccuɓe metayaɓe ta wona hoccitaɓe ko minen denna bo o weeli no feewi koye ɗum men wonɗo ni min gaynani taw bon min haccitike hamin haari cikin min ñaami cikin hamin haari min yari kafe ɗo kay ko hanni tan ɗo kay ko hanni tan denna bo o kay meɗen wiya bobo o tan yo Allah wurno barkina bobo o Allah weɓina ko ne'irte Allah udita artukaji wuro e ladde fofof wallahi eyyi ko ɗum de woni jiiɗe am min toon eyyi sago Allah sago moɗon eyyi ko ɗum woni jiiɗe am ko noon tigui kanko Wuri Sidibé kotirawo meɗen mo ganduɗa o haali ɗo kadi ene gasa woodi anduɓe ene gasa woodi ɓe andani kamɓe koɓe maccuɓe costan e suudu metaya enen fof ɗen gandi kadi metaya ko suudu teskandu kadi ko suudu mawdu kadi e nder Ñamanar e ha hande kanko ko dono baba men Ba Demba Tene mo ganduɗa ko mawɗo gandanoɗo yo lelɗe mabɓe ɓuuɓ ɓe jokkino e ɗam yo Allah hokkuɓe lelɗe ɓuuɓɗe e ya barke Allah emi waɗa muɗum eɗen ñaago jomirawo subahanahu wa taala yo Allah wurno bobo o barkina yo yeɗe hakkille to lamdo kadi mbaadi nene e baba e mamiraɓe e neniraɓe babiraɓe fof kolliri kadi weltare mabɓe saabu ñamama yarama sos waɗama to subaka mburu e kafe e menti feccama e ɗum noon heɗotoɓe Ñamanar TV on calminama bindon Ñamanar TV mbawon yiide kadi programme Ñamanar TV jiyon kadi programme ɗi no jarata on calminama on jettama e denna bo kanko Dura Sadio ɗo e galle Ba Amadou Julde eɗen ɗo pemtodiri e nenirawo o nene o kanko ne o wawa haalde weltare makko ko woni nene Dura ko mamirawo to sengo cukalel kala ko jiiɗa e denna bo o e weltare maɗa saabu ñamama kafe jarama menti feccama dotti mbaɗama joni annene hollira kadi weltare maɗa e oɗo denna bo mo ganduɗa o waɗi inde o waɗi mana kadi. Assalamu alaikum on isipañaɓe on pita menti o taw salminama on juurama on isipañaɓe fof mi salmini o miɗa juuromi lando so seli se tana fof ala e moɗon o adi ko afo am bo mandu sagna mi salminima fati kadi mi salminima e denne bo o weeli weltike nani weltama nani an woni baba mawɗo o yo Allah wurni barkina hokka mbo hakkille Allah welna ko neere hebbina miraɓe taw ko wurde arani ya barke Allah naɗe muɗum heewi fandi ko rawa Allah jokka enɗam ko waɗɗo hiñ yo Allah lomti cellal e balɗe waɗa firtare waɗa ɓamtare o jarama salminama Amadou Sagna mi salminima no fewri anga mira koye maɗa e rewti hin Dura mi salminamo mi yettamo no fewri mi yetta yaye makko mi yetta bamakko Boubacar e jarama ɓe tinnike weltama nani ɓe ñamama harama fiide jalle ɗe waɗama yo Allah wurnu bobo hokka bo hakkille taw ko wurde arani yo Allah welni ko neere hokka bo ko ne'ira cellal e balɗe lomto ya barke Allah naɗe muɗum waɗa firtare waɗa ɓamtare ko heewi fandi ko rawa Allah jokki enɗam ko waɗa ɗo en fijide jaleɗe yo Allah lomtina cellal e balɗe ya barke Allah mi du'ike mi weltike nani oɗo yallo ɗon yaafo oɗo acca hakke eyi on jarama on noon tigui o nani mamirawo mawɗo o ko haali ko holliri kadi weltare makko e oɗo denna bo e Dura Sadio wondude kadi e Douara kanko noon inde makko ko Fatou Coumba o wi o salmini babiraɓe mawɓe o salminiɓe kamɓe foof kadi o salmini neniraɓe o weltanike kadi dendagal ko ari ɗo tawtorede kadi oɗo denna bo ñamama yarama piiji foof mbaɗama ɗo weltare kay waɗi goto foof holliri kadi weltare muɗum e oɗo denna bo ha han Ñamanar TV kadi ɓe mbi yo ar tawtore kadi e oɗo denna bo beele ɓen musidɓe meɗen joɗaniɓe en toon to caggal leydi kamɓene ɓe mbawa kadi jiide ko paasi ka e oɗo denna bo ɓe mbawa kadi andude joni kalanamen ko hombo innira e cukalel ngel ko innira ko okko isra makko wiye Fuseni Hawañalel baba Douara Demmo wiye Fuseni Hawañalel kon o okki isra makko gorko o okki inde nde e Fuseni Hawañalel kon okki inde nde
ko noon tigi o nani inde nde okkande ko Ba Fuseni Hawa Ñalel e ɗum no Ñamana TV ari tawtorede kala jiɗɗo humpitade programme ji ɗi binda Ñamana TV jahaɗo dow sa ɓoƴƴi rek ma ayi programme ji ɗi foof gila A ha to Z mbawa kadi andude Ñamana TV darani ko potal e peewal kadi e ɓamtare Ñamana e ɓamtare kadi leydi Kantoura e lesdi Gambia e ko taari ɗum ha han e jejjita guiɗo Ñamana TV ɗum woni kanko Mayrama Sira Damba mo ganduɗa toujours anawa hakkille makko no dari e Ñamanari TV. Mayrama Sira to gonɗa min calminima min calmini joom galle ma e ɗum noon mandu onon fof on calminama weltare waɗi e oɗo dennabo on jarama kettima lagi jam ɓe kollirini eɗen ɗo dardi e kawirawo Mandu Sagna Sissoko e Doura Sadio ko kanko woni mamirawo o ɗum noon o haala inde makko yettode makko kadi e weltare ko yi e oɗo dennabo ɗum noon eyi ɗum noon salminama on juurama onon arɓe ɗo ɓe foof eyyi ko min woni mamirawo ko min ari ɗo weltare dennabo tanirawo men hannde eyyi ɗum noon ko jaam tan ɗum noon galla ko min weltima tigui dennabo Allah nawru yeeso mawno cukalel ngal okka ngal battane moƴƴe min e ñaagui ɗum Allah eyyi wassalam. ok o nani kanko Ceerno Coumba Sissoko ko haali ko o wi ko koye mamiraɓe o tawa o holliri kadi weltare makko o du'ima kadi yo Allah wurnu bobo o barkina yeeɗe hakkille ɗum noon musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Ñamana TV bindon Ñamana TV jehon to YouTube ñoƴƴon ma programme ɗi foof ma jaddu kono Ñamana TV yejjitta Mayrama Sira Damba e gorko makko Boubacar Sissoko sabu ko guiɗo Ñamana TV yo Allah renma to gonɗa Mayrama Sira on jarama eyo ko noon tigui ha hande eɗen ɗo e soɓoyoɓo o ɗiɗo bagage uji ɗi jiiton ɗo eɗen ɗo dardi e neniraɓe kadi gokkemɓe ɓe kaala ɓe mbawa kadi hollirde ɗiɗo bagage uji ɓe mbawa kadi haalde ko kamɓe mbawata wadde seeɗi serdi hono ɗum woniri ɗum noon eɗen ɗo pentodiri e nenirawo o haala inde makko yettode makko. Assalamu aleykum mi landama jamma ko minen neniraɓe ari ɗo meɗen ari weltare dennabo ɓiɗɗa men o ɗum woni joni ko programme o min addi ɗo en minen waɗi affaire pano e o ko nene o ɗum woni jibinɗo duwara o ko kanko waɗi pano o e ha e sabune nde e kanuma e o mbotuɗo en aw minen nene gotoɓe mbo kala waɗi mbo kala compilé gude tati ko ɗum min ari ɗo wallitade duwara minen addani mbo affaire ɗum ɗo bagage ɗo on salminama on juurama. ko noon tigui ha hande eɗen kuccodiri e Ñamana TV kala inde ma e yettode ma nde tawno e yimɓe meɗen no to caggal leydi yeɓoɓe Ñamana TV ɓe mbawa hettinde ko hombo woni o kaalowo ɗo. mi inda e yettode an ko Dado Damba ko minen ari ɗo weltare nde dennabo ɗum noon meɗen yiya bobo yalla wurno barkina yo nene baba ne o yalla kumba hakkil ya barke Allah e nelaɗo muɗum mi ñam nafaji mabɓe ɗi ya barke Allah e nelaɗo mum yo on salminama on landama jammo ok ko noon tigui Damba Dado a salminama min beltima on nani o wi oɗo Baby Pan e ɗiɗo bagage uji ɗi jiyoton ɗo ko kamɓe nene gotoɓe ha e nene suka debbo o ɗum ɗo ko Baby Pan ɗum ɗo ko bagiji goto foof waɗi compuleji ɗiɗi koɓe mbaɗi ko dal ene heewi e ɗum foof wawata ɗo yaltude kono noon ɓe kolliri kadi weltare mabɓe kadi ɓe du'anima kadi cukalel ngel yo Allah wurnu barkina yeɓiyankoɓe Ñamana TV toujours ana wawa gandon meɗen calmina Mayrama Sira Damba e joom galle makko nde tawno ko guiɗo Ñamana TV e ɗum noon on jarama. o fami miɗamo yo wo ɓay mi mantortamo o joni o selilan yo wo ɓay mi bungirtamo a waccu famalan yo mi watama bungirde e yaccu famalan yo mi watama mantorde si debbo ɓuri gorko valero watamo bungirde si gorko ɓuri debbo valero watamo mantorde a waccu famalan yo mi watama bungirde e yaccu famalan soda ernde ande ngala piri sakko nyawno
Génération de talents instruments. DJ Sunlight on the beat.
ko noon tigi musidɓe tedduɓe ha hande eɗen jaada e ñallal ngal ɗo balɗe 30 hitande ujunaje 2023 eɗen jaada e dennabo o ha han en garino ɗo subaka en mbaɗi golle no hannirta ni yimɓeɓe gari e kewal almami o e mawɓe saare en gari hokki inde kadi on baba men biyeteɗo Ouseni Hawa Ñalel ko noon tigui en gartiɗo kadi ñalawma sagade bottaje ɗe dewta mbawen kadi e yiide ɗiɗo cawoɗi joɗɗi e ceeb cawoɗi ɗi kay machallah hay hunde ala ko manki hen e haɗan ɗon kadi ɓe mbi so iwama ɗo kadi yehete tufam ɗam kadi filmé kadi defoɓe kadi ko yonaɓe yontaɓe defoɗu mabɓe ndu kadi nder ñamɓe ɓe kolliri kadi ko defa ko machallah ala hen foof ko manki hen dennabo o weeli ɗum noon ha han eɗen jaada e Ñamanar TV ñaganoɗen kadi kanko suka keɓaɗo o yo Allah wurno barkina waɗa barke e makko nene baba ene wata lamdo kadi mbadi nene baba Ñamanar TV toujours ɓe jejjita kanko Mayra Masira mo ganduɗa amo watti hakkil e Ñamanar TV gondude e joom galle makko eɗen jetta ɓe jettiranɓe kadi teddugal mawgal saabu yidde makko Ñamanar TV ko noon tigui ko wonani en to filmation ko ɗum woni Bobore Sow to éditeur ko Ceerno Siral Sissoko promoteur gorko Sousa eke Hammadi Kande ko on wonde damal haalirgal ɗum ɗon musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Ñamanar TV so palama yide programme Ñamanar TV ɗo mbawat yaade to YouTube walla TikTok walla Twitter sa windi Ñamanar TV a ñoƴƴi tan programme ɗi foof ma yaltu kila to A ha to Z mbawa yiide kadi programme Ñamanar TV kila to fuɗɗi ha to haaɗi ɗo e ɗum noon ha han eɗen mbiya tan yeeɓoɓe ɓe calminama ɓe beltanama kadi denna bo o weeli on jarama